Barandu mi wandi nder laral bala ashe sejonta nde hendu bokki badum on mi andi. Debbo ammo mi holi nder jonde tegal, amti ko berende tammo yehi ɓawo mi yerdoyimo. Wondi e debbo am jonde jam'eide, dubiji min daiɗiɗi ɓe tata bana fijirde. Yerdi mi holi nden mi ɗon numanamo hayru konde, hakkeji fodde bawɗe mi jippiniɗi ha jonde. Ase fuɗɗode na ɗum timmode jamaje, tokkengol gimol on nala ko ɗume on o anti. Altine nyalande miyeji citta, mi ummi ha asibiti pellel je mi huwata. Mi warti sare mi waɗi pakin hidde mi furta, binta debbo an mi gita mako e sinta. Oɗon dari ɓari mota mako e boro mako, mi yawi mi furti law mi ɗon jama ɗume fe'ata ɗo. O wiyata mi sannu ma e wartiki andirenata, minyo am ƴoni nane wi'atan ni ko salata. O wi ton sare inna nyawdo min o ƴonata, sei ko ɓe waɗi bo min o mari haaje o larata. Mi taski mi ƴoni nomba maɗa salata ko, tunda mi yecci ma a andi kerdinan mi dilla. Ashe kasta ɗo kam ko haɗi fere mi anda, jurum ɗum nangiyam bibi mo muñu ha en jada. Tunda mi dokto en jaho bisimilla mi fonda, to ɗum ɓuri sembe am mi wadda mo asibiti min hafda. Na nyaw asibiti non binta biyam, karama en e hendi be maɓɓe o habdata. O ɓeddi e wi'ugo ɓe yari mo mallumjo feere, anda ɗo ɗo hurga moton dow yeli tare. Yerduya mate faymi o wi'i ya jawmo sare, tada mo jawɗu hunde maɗa se nyande feere. Mi wi Allah hoynu ɓandu inna dada sare, o nasti o foɗi mota o fahi wuro maɓɓe Gombe. Balɗe nayi e jahangal binta, min ɗon bolda e telefon ko ɗume jam o wi'ata. O wi ɓandu inna ɗo waɗa dama oɗo yamɓita, oɗon yi'a faɓɓi jongo toni jam oɗo taska warta. Mi wi hawtam e mako ha telefon mi honna, o wi oɗo ɗana siwta jonta sey yeso seɗɗa. Jango ɗon ɓe ƴoni yam ha Abuja, daga tombo misalo yam kugal ton Suleja. Mi yotti mi jippi nder hotel feere ha Abuja, ite am laari ko mi tammayna miɗɗo mija. Binta mi ewi kanko ɓe genderu feere, ɓe ɗon jala joggindiri juuɗe ha ɓe nasta suudu. Bannin mi yecci maɗa. Ajalliyam wallahi. Ɗum koyɗal na mi hoyɗata ko gonga mi sakli, mi batti yeso mi tabitini ɗum kamɓe sali. Hilni ɗum manangiyam mi huɓiri mi ralli, ferwere wayi binta mi
bawo min fonti mi hefti mo oɗo wara asibiti jaɓale kisida. Sweetheart, ilayi doctor ham yan hofna wani lara jotta. Okay, sai ta awarti. Oyotti o hofni yam mi nyoƴƴi berende mi ferti mi ƴamata mo kanko be moy mi laari ɗiɗo o nasti o wiyata mi debbo ma bo on jonta ɓe warti paati mi huɓiri mi diwtiri mi laari mo be haydinare mi wi to a damata jahen komnidiren e maako o wi bisimilla en yaha o ardi mi tokki ɓaawo mi nasti min tawti binta taski o ya o yiwo ɗo dongita fotti min e maako o lori ɓaawo ɓaawo o diwtiri har o sakkini ko o jogi ha jungo daga ɗon sey mi laari o moosi o darti boɗɗum o laari yam ha nder gita o wiyata mi haala feere killi ka mi tammay mi nanaka ha e maako. Mi daraita nder gimol arnol bandiraɓe to keɗi da bollane no min waɗi min e maɓɓe yahe YouTube channel amin fombina TV famen no min waddantamon gimol ɗiɗaɓol derɗiraɓe ta woyte waɗe subscribing bandiraɓe mi foftay haɗɗo bandiraɓe ma yewtake mon.